yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni to Bambali worgo Sénégal diwal Casamance waktu goto fawi en to Rabat leydi Maroc. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamma lawale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko woni hen tengtude oɗo subaka altine diɗɗal Sénégal e biyeteɗo Sadio Mané ƴetti desewal CAN hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi ɗum waɗi ko hanki to Rabat to leydi Maroc caggal pottal mawgal hakkude mabɓe e Maroc baroɗe Sénégal pooli Maroc loggol gotol e ɓolum ɓiɓɓe leydi ndi jalti ha jamma jenggi gam weltorade ngu polgu horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye nantini o ñalorma hande golletake saabu weltare ma en garti oɗo kabaru to Mali kam ñawore wulitande Moussa Mara horejo jagorɓe ki ɗo waɗan hande altine ono soka guila lebbi jeegom ko duuɓi ɗiɗi kaso o taƴanano omo rewre e bonnude jikke e lundade laamu Mali sabino ɗum ko windane nde waɗi e ley médiaji rendo ɗi ma en gartu hen to République démocratique du Congo wuro Ouvera warti e juuɗe joguiɓe kaborɗe wondude e laamu ngu ko ɗum nantini hanki horeɓe leydi ndi caggal nde murtuɓe M23 hollite asawere nde yaltude e nde nokkure ndeɓe ɓantuno e lewru faltiɗo tedduɓe bisimilla moon. C'est terminé après la prolongation grâce à une frappe de Pape Diop, de Pape. Et regardez Oumar Sy qui en est ravi. Non jati tedduɓe heeɗiɓe ko ni pottangal gasiri hanki hakkude baroɗe Sénégal e baroɗe leydi Maroc ko Sénégal wattidi hebde polgol lien de la teranga ƴetti desewal CAN hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi to Maroc ko hanki ɓe pooli Maroc loggol gotol e ɓolum ko petto biyeteɗo Pape Gueye sorkingol loggol e silmaji capanɗe jeenayyi e nayyi e fuɗɗode wakkati ɓeydaɗo gofijo wuli hanki ko heewi waɗi hen kono nde yano artuno ko baroɗe Sénégal e biyeteɗo Sadio Mané jooɗi e jappere Afrique fukko koyguel ɗo e Dakar jamma o leeli kono weeli Fadima Sino tawano to place de la nation keɗoɗen mo. weltare jinganoɓe Sénégal ala to haadi dow e place de la nation. Sénégal fooli Maroc jetti kadi desawal folotiro CAN lawol didobol ngol. match o ko match meɗen fof enen gandi ko match meɗen min gari ɗo place de la nation min ƴeeɓi minen fof min beltima Sénégal fof weltima eyyi min do nak Sénégal yara yeeso taweɗen match ji inchallahu rabbi ƴetten bo ƴettiten bo mi wawa tan haalde par ce que komin beltiɗo trop ɗo kam holliɗo quelque wona Allah ko maire quelque wona gonga rek juutta jam e weltare atti e be temedde yimɓe jinganoɓe Sénégal ko nde pottital ngal gasi Sénégal fooli haade ɗum ne waɗa ɓe tikkanino no feewi ñawowo o guila fuɗɗi ha joni min jii hen tan de gandanɗa hoorema ko guyka oɗo macce kam to kolli tan gandanɗa hoorema wawa famde moylol arbiɗo o way comme no ko soodani kono machallah ko mbiyata mo Allah wonani fof ko noon tan jamma o fof ko nde weltare Sénégal naaɓe ɓe gondi joni ɓe paadi tan ko kippo o ara ɓe jabboɓe no hannirta ni. Fadima Sy, Dakar, RFI.